Weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique takko sana yoni to sabu Allah to zobella to hammadi umur kono wattu yoni ha ton to folonkide to fasudeɓe gawinane kono noon ko ɗin wattuji yoni ha ton to guetema to haalirde pinal ñor ha ton to fosse carte kabaruuji men coftal bali taw ko ɗemngal pulaar kikidande mane fuɗɗoro ton to leydi Mauritanie haalen kay ko fate coupe d' Afrique des nations taw ko sukaɓe yareteɓe duuɓi nogas pottite ñalngu tataɓijo jokkino yuɓinede kikida hankin e kikida hande yoga e potite kay no sabba ton to leydi Mauritanie to leydi Mali man yaha toon to zone Nioro du Sahel haalen kay e on ɗon tournoi taw ko tournoi nodirteɗo zimbo caggal kay nde dawal gadnal timmi yuɓinede kikide hannde ma dawal ɗimmal ɓamtu yuɓinede hetoɗen ko ceerno Souleymani Mariko to dowlaji Europe ma yaha toon to leydi France haalen kay ko fati liggembo leydi France ñalngu nogas jeego wijo koye kikide hanki uddi ha laaɓi toon to leydi France to Bundesliga mbo leydi Allemagne ñalngu nogas e ɗiɗi bijo ɗen ɗon potine kay ɗe timmi yuɓinede kikide hankin toon to leydi Allemagne toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne ñalngu nogas e nayyi ɓiƴi ɗen ɗon potiti hettoɗen ko Amadou Ba ɗi hoodere Pulaar toon to série A mbo leydi Italie ñalngu nogas e tata ɓiƴi ɗen ɗon potiti koye kikide hannde ɗe timmata yuɓine toon to Alliance mbo Torino toon to leydi Angleterre Premier League mbo leydi Angleterre ñalngu nogas e joyi ɓiƴi ɗen ɗon potine kay yatten hen ko Amadou Ba ɗi hoodere Pulaar so wattu hokkima yaha toon to leydi Portugal haalen kay ko fati Premier League mbo leydi Portugal taw koye ñalngu nogas ɓijo ɗen ɗon potine kay e kikide hankin ɗe jokkino toon to leydi Portugal musidɓe teddi wata goɗɗe joni jaynoɗen joom ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ñalawma ko aaɓnde nogas e ɗiɗi colte hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruuji men coftal balli taw ko ɗemngal pulaar ene mbirɗen e gardidi kabaruuji fuɗɗorɗen ko toon to leydi Mauritanie haalen kay ko fate coupe d' Afrique des nations sukaɓe yareteɓe duuɓi nogas e kikiɗe hankin ɗen ɗon potite jokkin hakkude Burkina Faso kañum tigui huccodirno e leydi Namibi ngal ɗon potalne kay e kikiɗe hankin toon to leydi Mauritanie ko ɓen ɗon witeɓe Burkina Faso kañum tigui fooli kay Namibi baliyel gotel wondude ndiga e on ɗon wattu noon ɗen ɗon potiti jokkin hakkude leydi Tunisie kañum tigui joɓina République centrale Afrique ngal ɗon potal noon ko République centrale Afrique kañum tigui fawi kay e dow leydi Tunisie balluji ɗiɗi wondude baliyela gotel toon to leydi Mauritanie heɗoɗen nden ɗon poti noon e kikiɗe hannde ma kay ɗe jokku yuɓine sanga wattuji nogas ɗi fawanayi hojom wonande heruji Europe na horo toon to Afrique banggue hirnage sanga wattuji sappo e jeenayyi ɗi fawanayi hojom hakkude leydi Ghana kañum tigui huccodirta e leydi Gambie ko on watta tan leydi Tanzanie huccodirta e leydi Maroc ɗen ɗon poti noon en haali kay ɗe watta ko sanga wattuji nogas ɗi fawanayi hojom wonande kay heruji Europe toon to Afrique banggue hirnage ne hawra kay sanga wattuji sappo e jeenayyi ɗi fawanayi hojom sen immima toon to leydi Mauritanie ene mbirɗen e gardidi kabaruuji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar faɗen ko toon to leydi Mali toon to leydi Mali noon ma yaha toon to région de Nioro du Sahel caggal kay nde on ɗon tournoi noddirteɗo zimbo jokkuno yuɓinede taw koye dawal gandal noon timmi yuɓinede dawal ɗimal koye kikiɗe hannde tigui sabba fuɗɗitagol muɗum toon to leydi Mali taw noon ko toon to zone Nioro du Sahel hettoɗen ko ceerno Souleymani Mariko kanko tigui artanten e on ɗon tournoi toon to leydi Mali ceerno Souleymani Mariko joom ñallema jam kisan nden kala e meɗen ɓiɓɓe julɓe jokkoɓe ɗon ɗo to stade Sékou Golfa gonɗen koye dawal men ɗiɗoɓal ko wapire coupe men jimbo e fuka koyengel ardi ɗum ko Alhaji Yaya Diallo gorko mo gaynane wuuro Djilo Fagara gonɗa joote kanko e goldiɓe makko woni Aliou Guiro Mamadou Konté Moussa Sow secrétaire général KOC ɓeɗo worɓe fulɓe julɓe moƴƴuɓe daraniɓe kadi diwan gadi diwan waɓe ɓamtare ga fijirde e jaleɗe diwan waɓe ɓamtare ga e ɗum woni fugo koyngel sukaɓe mbawa yahodirde mbawa fijjude dawal men ɗimmal o hawra taw hannde ko kammandappe e fossé ko fossé bisminoɓe macce ale hannde woni macce retour ñalawma men e ɗimmo macce men retour ko hannde hakkude kamandappe e fossé e macce e ale ko de ko ɗiɗi hannde ɓe mbawata ruttade e ñalawma ɗimmo o hannde noon ko wajibu ma goto sama e ñalawma hannde o ɗum noon eɗen paadiwe 16h pile to stade Sékou Golfa Umaar Demmbel Jallo mi salmini dendagal e ɓiɓɓe julɓe jokkoɓe nder heeɗiyankoɓe ma e hettiyankoɓe ma min jetti dendagal mawɓe e wonɓe e fuga koyngel min jetti kadi ɗenniyankoɓe fuga koyngel ɗum woni sukaɓe ñorankoɓe dariɓe wiɓe ne guitta yewede e nder Nioro goto e mabɓe pop ene dari ene sirñini e yidde ɓamtude diwan o min jetti Oumarou Niangadou gorko puɗɗiɗo hen wadde hen moƴƴere mawde ene nodda noon kala ɓi ñoranke gonɗo wuuro e gonɗo ladde goto foof yo yi hoore mum e gollal ngal goto foof kadi yo yi hoore mum ko kanum jeeyi goto foof kadi yo yi hoore mum ko kanum kadi e foti wadde Oumarou Niangadou a jarama ɗum woni jimbo
min jettima Umaar Demmbel Jallo ɗo to wuro men wiitengo Gadiaba Kaƴel ɗon équipe aji fof mbawata hawrude équipe aji nogas mbawata hawrude ɗon match men fuɗɗode golle ɗe hawri ko foose kama dappe Gadiaba ɓundu e biiru deeji e yuuri sewunde Gadiaba mbomoyaɓe ɓeɗon kawruno Dara e Samba Gore ko ɓeɗon kadi kawruno machallah gimmanna e Tintiba Folonkiita e ñortugunne Jabbi Jala e Madina le heeri ɓeɗon mbawna hawrude match men dernier ko gawinane wuro Njolu Fagana wonda joote e winde Bobal gotel fof noon ene jogui hen ko dañi eyo noon mi salmini mi yettanima Allah no feewi match men fuɗɗata golle ko mbiɗen ko fooce e kamandappe ɗiɗi Gadiaba ɓundu biiru ko mbi partout deeji e yuuri ko jeeyi gotel ko deeji jeeyi ɗiɗi ko yuuri sewunde Gadiaba mbomoyaɓe ko tati e go'o jeeyi go'o ko sewunde jeeyi tati o ko Gadiaba mbomoyaɓe ceerno Souleymani Mari ko toon to leydi Mali hedduɗen Gadiaba mbomoyaɓe hakkude Samba Gore waɗa match en retard ɗum woni waɗa match less kono noon ɓe gasiri ko ndiga 0-0 hakkude Tintiba walla mbiyen hakkude Gimbanna e Tintiba e ko 1 but partout hakkude Folonkiita ñortugunne ɓe kawri ko ñortugunne wawi gagnade 2-1 ko 2-1 hakkude Madina ala heeri e Jabbi Jala ko Madina ala heeri wawi gagnade 4-0 e hakkude Gadiaba Kaƴel e Kora Kaƴel Dande Belal to gawɗe puɗɗi gawaka gañiɗon ko Gadiaba Kaƴel 4-0 bandiraɓe julɓe hakkude gawinane e wuro men wiitengo winde Bobal ɓe gasiri ko ɗiɗi e gotel Gadiaba Kaƴel 2021 holɓama o ko Allah andi Umaar Demmbel Jallo min calminima weltade ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Souleymani Mari ko toon to leydi Mali heddoɗen taw noon ko toon to dinguiral ngal golf caggal kay koye kikit hannde ɗen ɗon potite taw ko ñalngu ɗiɗo ɓijo fuɗɗete yuɓɓinede toon to leydi Mali Umaar Demmbel Jallo gonɗen koye 15h52 minutes to SRC golfa ene sofi ene wuuli ene wi taw gulali e kelle yo hakkude kamandappe foos joni Umaar Demmbel Jallo musidɗo ceerno Souleymani Mari ko Allah jarama wiya Dia Hammadi Abdoullahi Toumane ɗum noon Umaar Demmbel Jallo no wiya kay yo wakkiɗo beele Gadiaba mbomoyaɓe ne yaaha kay toon to final e ngel ɗon kawguel sen imima toon to leydi Mali ne mbir ene gardidi kabaruuji men coftal balli taw ko ɗemngal pulaar faden ko toon to dowlaji Europe ligue 1 mbo leydi France taw koye ñalngu nogas e jeegoɓijo ɗen ɗon potiti koye kikiɗan kinde timmi yuɓine toon to parco principé hakkude kay ɓen ɗon wiyete PSG kañum tigui jaɓino kay AS Monaco mbo Crépin Diatta ngal potal noon kikiɗan kin kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe AS Monaco kañum tigui fooli kay Paris Saint-Germain mbo Kylian Mbappé balluji ɗiɗi wondude ndiga toon to leydi français ɗo ɗen caggal kay nde ñalngu nogas e jeegoɓijo timmi yuɓinede ha hande jokki ardade ko ɓen ɗon wiyeteɓe Lille jogui ko toɓɓe 57 rewi hen ko olympique mbo Lyon toɓɓe 55 Paris Saint-Germain tawe kay e place tataɓijo ɓe jogui ko toɓɓe 54 so tawi noon ko AS Monaco mbo Diaw Baldé Keita walla kay yafa ɗum so tawi ko on ɗon équipe wiyeteɗo AS Monaco taw ko mbo Krépin Diatta no tawe kay e place nayoɓijo jogui ko toɓɓe 52 Lens no tawe kay e place joyoɓijo jogui ko toɓɓe 54 ɓole toon to leydi France ɗo ɗen so tawi noon ko toon to banggue loggi hande kay jokki ardata ko Kylian Mbappé jogui ko loggi 16 Depay toon to olympique mbo Lyon taw ko international hollandais jogui ko loggi 14 on ɗon wiyeteɗo Ben Yedder toon to AS Monaco international français kañum tigui woni kay to tataɓoɗo jogui ko loggi 13 toon to ligue mbo leydi France sen imima toon to leydi France ene mbirɗen ene gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal pulaar faden ko toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne halen kay ko fati e ñalngu nogas e ɗiɗi ɓiɗ ɗen ɗon potide kikiɗan kinɗe jokkina hakkude FC mbo Augsbourg kañum tigui huccodirno e Bayer Leverkusen ngal ɗon potal ko gotel Hertha Berlin kañum tigui jaɓino kay RB mbo Leipzig ngal ɗon potal noon ko RB Leipzig kañum tigui fawi kay e dow Hertha mbo Berlin balluji tati wondude ndiga toon to leydi Allemagne kikiɗan kin ɗen ɗon poti jokkino hakkude kay Werder Bremen kañum tigui yilloyino ɓen ɗon wiyeteɓe Offenham ko Offenham noon foliɓe kay balluji 4 wondude e ndiga toon to leydi Allemagne heddoɗen caggal kay nde ñalngu nogas e ɗiɗi ɓijo timmi yuɓinede ha hande kay jokki ardade toon to leydi Allemagne
ko ɓen ɗon wiyeteɓe bailleur Dominique kañum tigui jokki ardade caggal kay ha hande kay ko kamɓe tigui woni kay jokkuɓe ardade toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne taw noon ko toɓɓe 49 ɓe jogui rewi hen ko RB mbo Leipzig jogui ko toɓɓe 49 so tawi noon ko tataɓo ko Wolfsburg jogui ko toɓɓe 52 Eintracht mbo Francfort no tawe kay e place nayoɓijo ɓe jogui ko toɓɓe 52 Bayer Leverkusen kañum tigui woni to place joyoɓiɗo ɓe jogui kay ko toɓɓe 37 so tawi ko Borussia Dortmund no tawe kay e place jeegoɓijo ɓe jogui ko toɓɓe 36 ton to Bundesliga mbo leydi Allemagne ton to Bundesliga mbo leydi Allemagne hedoden so tawi ko to banggue loggito hande kay jokki ardade ko ɓiɗɗo Pologne najo Roberto Lewandowski fetto ton to Bayer Dominique kañum tigui jogui loggi 26 rewi hen ko André Silva international portugais fetto ton to Eintracht mbo Francfort jogui ko loggi 17 Eric Haaland taw noon ko international danimarquais fetto ton to Borussia Dortmund kañum tigui woni kay to place tatawijo jogui ko loggi 17 ton to Bundesliga mbo leydi Allemagne sen mimma ton to leydi Allemagne birɗen gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal pular faden ko ton to leydi Espagne la Ligue Santander mbo leydi Espagne taw koye ñalngu nogas neeɓijo ɗen ɗon potiɗe jokkine yuɓnede kikiɗankin ton to leydi Espagne tawten ton ko Amadou Badi hodere pular kanko tigui artantane ɗen ɗon potit ton to la Ligue taw koye ñalngu nogas neeɓijo Amadou Badi hodere pular joom ñalle ma ko noon tigui Seydi Diallo ceerno Oumar yawur Seydi Diallo jaam ñalle ma guiɗo pular jaam ñalle moon hettiyankoɓe a yawa weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ko noon tigui ceerno Oumar toon to la liga mo leydi Espagne woni Liga Santander jokkino ñalngu tanta ko nogas e nayaɓijo toon to Real Arena kikiɗe hanki ko derby basque wanno toon ko Real Sociedad jaɓɓino Deportivo Alaves mo Victoria kono noon ko Real Sociedad naɓi derby ɗi caggal kam folde Alaves loggi nayyi wondude e ndiga ceerno Oumar Diallo ɗin noon loggi noon ta ko international sueco woni o biteɗo Isaac heeɓi hen loggude loggi tati ceerno Oumar Diallo toon to dingiral ngal waska ko kippumo Aragon kam tigui jaɓɓino Granada kippumo Andalusia ngal ɗon potital noon ko weska heeɓi tigui ko wayri heeb caggal kam polgu kikiɗe hanki toon to dingiral ngal weska ɓe polli noon FC Granada ko loggi tati wondude e loggi ɗiɗi ceerno Oumar Diallo udduno ñalngu hanki ha laaɓi noon ñalngu hanki o ko toon to Sammames ko Athletic Club de Bilbao jaɓɓino Villarreal ngal potital noon ɓurno fade ngal noon yalti ko ɗekki gotel ceerno Oumar Diallo kikiɗe hano toon to dingiral ngal Al Sadar sanga waktuji 9 ko Osasuna jaɓɓuto toon Sevilla ɗum noon ngal ɗon potital woni guddal ngal ñalngu nogas e nayaɓijo ha laaɓa toon to leydi Espagne Amadou Badi hodere pular aɗa wawi kay ɓamtude danema nde seeɗa caggal kay danema nde no leydi ha ɓurti toon to leydi Espagne sen nimima toon no mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal pular faɗen ko toon to leydi Italie Serie A mbo leydi Italie ñalngu nogas e tataɓijo ɗen ɗon potide kikiɗan kin caggal kay nde ɓen ɗon wiyeteɓe AS Milan fola kay toon to San Siro taw ko balluji tati wondude e ndiga e kikiɗan kin noon ngal ɗon potal oɗon faami kay ko potital derbi wonno caggal kay ko kippuji Milan ɗin ɗiɗi kañum tigui huccodirno e kikiɗan kin toon to San Siro taw noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe AS Milan kañum tigui jaɓɓino kay Inter mbo Milan kono noon ngal ɗon potale kikiɗankin ko Inter mbo Milan kañum tigui fawno kay e dow AS Milan baluji tati wondude e ndiga toon to Serie A mbo leydi Italie kikiɗankin nden ɗon poti jokkina hakkude Atalanta mbo Bergamo kañum tigui jaɓɓino kay Napoli mbo Kalidou Koulibaly ngal ɗon potalne kay ko Atalanta Bergamo kañum tigui waɗi kay no wowi wadde ɗum noon ko caggal tan nde ɓe fawi e dow Napoli baluji nayyi wondude baluji ɗiɗi e kikiɗankina udnode ɗon poti toon to Grand Stade Olympique walla kay wiyen e kikiɗankin ɗen ɗon potide udnode kay ko hakkude ɓen ɗon wiyete Benevento kañum tigui jaɓɓino kay AS mbo Roma ngal ɗon potal noon e kikiɗankin ko ndiga woni kongal gaynir ɓen ɗon noon wiyeteɓe Benevento ɓe wawi kay hebde e ngal ɗon potital kartal boɗowal toon to Serie A mbo leydi Italie toon to Serie A mbo leydi Italie noon hedoɗen ha hande kay toon to Serie A mbo leydi Italie ñalngu nogas e tataɓiji koye kikiɗande sanga wattuji nogas fawɗi hojomaji 49 wonande e rouge Europe toon to Alliance Torino ko hakkude Juventus mo Cristiano Ronaldo kañum tigui jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Crotone ngal ɗon potal noon ko kangal tigui udata ñalngu nogas e tataɓijo toon to Serie A mbo leydi Italie toon to Serie A mbo leydi Italie noon ha hande hedoɗen haalen kay ko fati e gardingu jokki arda kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Inter mbo Milan ɗum noon ko caggal tan nde ɓe fooli kay AS Milan taw ko baluji tati wondude ndiga e kikiɗankin toon to dingira San Siro e oɗo sanga noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Inter mbo Milan kañum tigui jokki ardade jogui ko toɓɓe 53 rewi hen ko AS Milan jogui ko toɓɓe 49 so tawi ko tataɓa noon ko AS Roma jogui ko toɓɓe 44 Atalanta Bergamo woni to place nayoɓiɗo ɓe jogui ko toɓɓe 43 Lazio Rome no tawe kay e place joyoɓijo ɓe jogui ko toɓɓe 43 so tawi noon ko Juventus mo Cristiano Ronaldo e oɗo sanga kay heɓe tawe e place jeegoɓijo ɓe jogui ko toɓɓe 42 sifnorɗo noon ñalngu nogas e tataɓijo Juventus mo Cristiano Ronaldo koye kikiɗe hande tigui ɓe fettata toon to Alliance mbo Torino
toon to série ambo leydi Italie noon heddoɗen ha hannde kay to banggue loggita jokki arde ko on ɗon wiyete Romeo Lukaku international belgio taw noon ko fetto toon to Inter mo Milan kañum jogui loggi 17 rewi hen kay ko on ɗon wiyete Cristiano Ronaldo jogui ko loggi 17 on ɗon noon wiyetede kay Muriel kañum tigui rewi hen taw ko fetto toon to Atalanta Bergamo international colombien jogui ko loggi 14 ko noon kay Ciro Immobile international italien fetto toon to Lazio mo Rome jogui kay ko loggi 14 Zlatan Ibrahimovic toon to AS Milan no tawi kay e place Njoyeɓije ɓe jogui kankone kay o jogui ko loggi 14 toon to série A mbo leydi Italie sen nimima toon to leydi Italie no mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal pulaar faɗen ko toon to leydi Angleterre toon to leydi Angleterre Premier League mbo leydi Angleterre ñalngu nogas e joeɓijo ɗen ɗon potitne kay e kikiɗan kinde jokkino toon to leydi Angleterre Amadou Badi Hodere pulaar ko noon tigi Seydi Diallo ceerno Oumar jaten ko toon to Premier League mo Angleterre jokkino ñalngu nogas Amadou Badi Hodere pulaar toon to Premier League mbo leydi Angleterre ɗen ɗon potit ñalngu nogas e joeɓi jokkino kino ñalngu nogas e jowaɓijo toon to leydi Angleterre potital ɓurno ngal fade ñalawma hanki hakkude Arsenal ko kam tigui jaɓɓino Manchester City en paami ko Arsenal mo per Emery Aubameyang kamen tigui jaɓɓino kippumo Man City kono noon ceerno Oumar Diallo ngal ɗon potital ko kippuma Man City heeɓi polgu caggal kam eɗen gandi kippumo City o saaha woni kam ɓurɗo forme toon to leydi Angleterre ɓe pooli noon Arsenal ko loggel gotel wondude e ndiga ceerno Oumar Diallo toon to Old Trafford kikiɗe hanki o ko Manchester United ko kamen tigui jaɓɓi noon Newcastle United ngal potital ne noon ko Manchester United fooli Newcastle United ta ko baluji tati wondude e baliyel gotel uddata e potite ɗe noon ñangunogas joɓijo ha laaɓa ceerno Oumar Diallo ko kikiɗe han sanga waktuji 9 mo Britannique hakkude Brighton kamen tigui jaɓɓoto Crystal Palace toon to dingral ngala Brighton in ɗon noon hawra sanga waktuji 8 toon to Afrique banggue hirnangue guiɗo pular ko ɗum woni ko tonguno ɗen Amadou Badi Hodere pulaar ko ɗum tigui woni ko rennanda en kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal pulaar toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne wondude kadi toon to Premier League mbo leydi Angleterre en hettike Amadou Badi Hodere pulaar toon to zone Nioro du Sahel caggal kadi nde on ɗon tournoi wiyete Zimbo potite dawal gadanal jokkino yuɓɓinede on ɗon sanga noon ɗen ɗon potite en heɓani arde majje dawal ɗimmal koye kikiɗe hannde ɗen ɗon potite fuɗɗitoto en hettike ceerno Souleymani Marikoɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon Diallo Oumar Demmbel Jallo en ñaguima yafoy caggal kay nde en heɓan fartange yaade toon to leydi Portugal ko fati kay e ligambo leydi Portugal taw koye ñalngu nogas ɓiijo ɗen ɗon potite ma en artu majƴe taw koye kabaruji men en faaɗi so hawri kay e welede gueyno so tawi en wuuri eɗen e jamma en arto e ɗen ɗon potite taw koye kabaruji meɗen faaɗi e kikiɗe janggo toon to leydi Portugal